on calminama bandirabe on sibbe teddube hedibe randabe ngurdam on nyaganama gene mojjere onenen kala e kubal e badi kuptidindi bandirabe hande non ko yewtere motivation wala mbiyen leçon de vue ngarden tottude yonta hande o hande non fannu mo nayorto den woni intret ene wada yimbe ko der faiblesse neddo o be profitata haɓe mbawa wonnude ɗum ko fotani wadde walla wonnude ɗum ko ɓe jiɗi jomum waɗanaɓe ko soit ko neɗɗo garɗo ene yinma ene horsinma ene wattorma ene watma comme ne idole mum nde tawno ko mbatta ko ene weli ɗum walla neɗɗo mo gandanɗa hoorema aɗa andi won posture mo joguiɗa wonɗo tolniɗa ko ɗum saabi jomum ni alano e hakkille mum est ce que ma jokkodiro e ma Allah waɗa nodda ɗum aɗa jogui activité walla programme hay ko nandi hen jiɗa wonde hutorade ɗum sa noddi ɗum tan ala ko miijoto wiide wonde aha ko soynotono so tawi saami foti ko hoccede jomum dogatma gollodo ma ko jiɗɗa gollodo ma ko mbaɗa ɗum comme ne fobere ni so tawi wonde hunde moddi pompira ɗum ha laaɓa so pari merloɗa a sohlita ɗum so wona kadi aussi ne joguiɗa sohla e mum ɗum en jii ɗum en jiititi ɗum ɗon ko ɗum noon saabi wonde neɗɗo foof ko ardi ene natodira e neɗɗo kala neɗɗo mo wawi wonde noon yo janggu ɗum saabu sa jongani neɗɗo o tan sa renaki a heeɓa déception ŋaji concernant e nder oɗon neɗɗo nde tawno aɗa jaggira neɗɗo ne yidde ɗum walla ne jaggirɗa hoore ma ni tawa neɗɗo o jagganima ni wonde ka neɗɗo o jaggirma tan ka huywere walla ka ɓoccode walla ka kutorgal so hutorimama ha paari o werlomaɗa ñana sohluma foof nde woni no noddanma ɓen goni wiyeteɓe wonde yimɓe intret en hande heewi noon ɗo neɗɗo yadata e neɗɗo sikke wonde ko cehilagal taw ko intret woni ɗon saabu ene waɗa ko neɗɗo ala ko neɗɗo ala o noon anda wonde aɗa jogui ɗum watma sehil sababuna wonde ko ronki ko an aɗa wawi ɗum beele so tawi wonde aɗa waɗa mbaɗanorama ɗum walla so tawi wonde ala ko heddi so wona ɗum woni ko sohli o rewroɗo ma kono noon taw yidde meeɗa wonde hakkude moon korsa meeɗa wonde hakkude moon hen saahaji ni ko hen déception ŋaji garata nde tawno a ƴettat neɗɗo o jaggirama wonde ko sehil ma no arata e ma nde ala foof façon bojjiɗi o wayani no arata e ma nde ala foof haala belka ka o haalani e nder oɗon tuma jaaha noon ha hoolare joola hakkude ma e makko kala ko wone ma o andanma kala secret ji ma cattanamo ɗum kalnamo e nder oɗon tuma janggo e jaam o ronko hebde ko yinno hebde e mako o yaha o joɗoro ma jeere kala ko anduno e ma o sarta hen saahaji neɗɗo ko kañum addanta hoore mum caɗele so tawi neɗɗo nawanama tan firti wonde nawanɗomo o noon ko addannoma neɗɗo foof garawo e ma ene haala e neɗɗo goɗɗo neɗɗo foof garawo e ma ene haala e neɗɗo goɗɗo woto haalanmo muk secret ji ma par ce que no arde ma o haali ni mo ya bangue goɗɗo kala ko ande ma o haalan saabu hen saahaji neɗɗo ne miijo e neɗɗo ni taw ko miijiɗa ko an a yiyani ɗum ɗon mbaɗa créé kala ko miijiɗa walla miijira walla ko hakkille ma hokkudema uniquement pour yidde bonnude neɗɗo ko ɗum saabi yimɓe intret en hande ne kewi e nder société he ha wayno kocce surtout e nder showbis o e nder oɗo showbis mo jiimi kala neɗɗo hen gonɗo koyel walla kala neɗɗo hen jiɗɗo jiye kam walla kala neɗɗo hen jiɗɗo wonde jokkodire ɓe gandanɗa hoorema kala neɗɗo mo jiiɗa ene jogui inde hay sino ko seeɗa tan jokkodira e mum e nder oɗon tuma uniquement pour yidde annene medde e buse mum mo jogui o sa renaki jomum wattortoma ko kutorgal ene jalma ene hutoroma ene watmane comme ne fobere ni e nder oɗon tuma jamma e ñalawma subaka e kehiɗe tawa anda ñane pare ma foof werlomaɗa
heddo non ada wono ron ada biufa ada maya ada duminina dum sabi non bon kala hen neddo gondo hen anda ko yidi anda ko nafata dum so boyi sere so rena ki tan nefete dum sabi andude ko nafata dum wala andude kanyum ne entrée mum c'est très important so neddo arema ada andi wondo arema ko entrée annene hollirbo wonde holko woni entrée ma e ko adde ma ko mi wiyani non wara goto jokkondira e goto mi wiyani wara hay goto gollona hay goto mi wiyani wara hay goto wadan hay goto mi wiyani hay goto wallo hay goto kono non wadan meride dum o parce que heewi do neddo walli neddo jaggani neddo ha neddo hebi ko yidi ko hay a jaraama o wa rutudi dum yimbe waabe hono non ene bonnana ni par exemple yimbe mobbe be ne tawno a yahat mbareda dum go mbareda dum didi nonka waawde jogade holare exactement e neddo goddo mo jokkondirda haysino so tawi wonde ko neddo mojjo wala ko neddo pewdo wala ko neddo mo ganan daw hore ma baddo reconnaissance non hande ina ngakki e yonto hande o sabi dum ko jamfaaji di kewi hande rawdo saha neddo entre buri bonde e kala neddo mo jida entre non wona entre kalis tan bolo adi ye neddo rewrey neddo sababu ne chomchol adi ye neddo rewrey neddo sababu ne buzz adi ye neddo rewrey neddo sababu ne carte d'adresse adi ye neddo rewrey neddo sababu ne wonde o mo andi so tawi o rewi o do neddo mo yidi hebde o so rewani dum on neddo rewata dum taw non so jodi mo cagal o do neddo haltay mum ko feewi neddo de nibbi parce que hay goto wawa andi dum dum sabi non so tawi woni e societe he a anda exactement ce qui se passe surtout aussi o do milieu showbiz sa rena ki tan ko kutor gal gontata neddo non yo andu ko yidi sen yidi darnude galle neddo yo an yo wor ko sali sen yidi darnude galle neddo kadi aussi yo wor ko jombani hore mum c'est parce que ko Allah tagi yimbe be fondaine wona gede so tawi yimbe be ne bima wonde kaari de mo woni kidi wala kaari yer ko jokkondirta e yimbe be wala kaari dum do yettu hen Allah ne feewi parce que des fois won ko be cohlata e mabbe donka hebde dum so be donki hebde dum tan alay sago be jewon ma inde be bima wonde ah peut-être ayida jokkondirede wala peut-être ko ni wala ko ni wala ko ni ko taraka ndani jagondirde balabe do jida do ene weli ene yubbi ene yumti kono non hatta kala mo accuda balabo mum yaada hen c'est très important yimbe be non hen sahaje be jawondira golle e cekilagal c'est pas la même chose neddo fof mo gandanda hore ma mo yidanama dañal so noddima e dañal makko anana jew hen dañal ma amma dum ala tan andu wondo jagir mako huwere sabu neddo bado huunde adande huunde de wonde won ko yencinanta mo won ko hebata hen ha wayno koce so tawi o negani e ko hebata hen ko sirandema hen dum sabi hen sahaji moda hala kongol mbudi wonde ko malat mako e ko manat mako so ari suba ko malat mako ngacha ko manat mako e tawno malore manore haadi ko aduna kono molu dusera hala kara dum non neddo rokira hakkilo ko ha miijo neddo rokira hakkilantagal aussi ko ha wawa andude exactement ko moƴƴi mum e ko feewi mum e ko ari ngam yidde ardude Allah e jokkondirde mum e ko aussi e ko ari funtude dum c'est pas la même chose ko dum sabi neddo fof neddagal mum wala neddo fof dignité mum e personnalité mum ko kañum wadanta dum incarner hore mum c'est très important neddo wara jab wonde huywere wara jab wonde hay hagga wara jab wonde kadi aussi ɓoccode wara jab wonde tekkere wala mbiyen fobere kala gardo ara hutoro so pari werloɗa hen ɗum neɗɗo wara jaɓa ɗum mum ko Allah tagma tagimo ɗum saabi noon ko Allah waɗe makko ko ene gasa tawa waɗe mako ɓuri ɗum aɗa yiyamo ni e ndoroɗo ɗum jagga wonde ko kanko ɓurma tawa ene gasa tawa wonde ko an ɓurimo fufto Allah ɗum saabi neɗɗo wara yaw neɗɗo kono so neɗɗo yeeyimama aussi andene andu hoore ma c'est très important ko leçon de vie didjidou ngendi hakkille on jaramo.